weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to guetama to awoyni to fasudeɓe to gurela ali kawela to gawi nane to kolomina to korkaƴela to lumba ñalbi to kuñankari ko on takkusan juula ha to galle shérifa bouye haydara ɓurɗo lollude shérif di ñoro di sahel ha to duɗala ceerno amadou haadi tala to ñorde sale ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi mauritanie alkamisa hanki o joɗima batu conseil supérieur de la magistrature to palais présidentiel to e gardugol mohamed cheikh el ghazwani hoorejo leydi ndi to leydi sénégal ismaila sala ko ɓi khalifa babacar sall gonnoɗo hoorejo gonnoɗo maire mo dakar ko kañum tigui daari yeeso ñawoɓe alkamisa hanki o tawa o tuma koko wiyete escroquerie kene qime ha capanɗe 6 million francs CFA to leydi mali fodde temedde joya mercenaire russe naɓe wiyeteɓe wagner jiyama tigui e nder leydi he to leydi nigéria fedde seɓɓitiɓe aynima alkamisa hanki o bomboje ɗe hinde roquette e nder wuuro maydogori waktuji seeɗa ko adi jillo hoorejo leydi ndi e nder wuuro ngo to leydi congo brazzaville lamorgo leydi ndi woni brazzaville taskama tigui toɓoji kewɗi ndiyam cami toon ñalawma alkamisa hanki o yoga e leyɗe tawe e yolayru to rd congo ko laana tokos woni avion tokos kañuma waɗi toon yañi toon ko famdi kala yimɓe joyo mbasi hen pittali mumen bisimilla mone ketki hotodirte joni jañoɗen. maître adama balde ko gendiyanke ko safriyanke ko wittiyanke safruji fina tawa maître adama balde ko spécialiste médecine traditionnelle joguiɗo seedantagal mum ha timmi mbaɗaɗo rekkoni mondialement maître adama balde ko pirowo koyɗi bawɗo ƴewgal moƴƴuɗo longal maître adama balde ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sita rewɓe dartoraɓe e rewɓe ronkuɓe sowade kala maître adama balde ne yawrani ɓena wondu weddaɓe korte wonduɓe dabaruji e wonduɓe e gorko walla debbo cheyɗani maître adama balde ene wiya dendagal bandiraɓe yo yimɓe tinno dutto e fina tawa mumen yimɓe nangto ha tiiɗa e fina tawa mumen nangto ha tiiɗa e ganni mumen maître adama balde ene wiya dendagal neɗɗo bandiraɓe neɗɗo kala kene waɗa yo tinno yo yurno ƴeewa so tawi ne moƴƴi waɗa so tawi moƴƴani woppa maître adama balde mbiɗen caggal nde waɗi tour du monde o waɗi tour du sénégal oɗo saaha joni mo tawe to Mbacké to leegal Mbacké Dembu waɗɗani daral baali maître adama balde ene wiya kala jiɗɗo waɗnede ƴewgal ɗaccata ko inde maɗa e inde nene maɗa o ƴewanma ha cikka ko nder ɓerde ma hoyi maître adama balde ne wiya wonande ƴewgal noon ɓen wonɓe nder leydi sénégal so jomum yiiɗi ƴewnede walla yiiɗi gollanede yaɓɓat koyɗe mum ha to woni to noddago walla waƴƴoji ko wonande kay ɓen wonɓe caggal leydi kono kala gonɗo e nder leydi sénégal so tawi waɗnede ƴewgal walla yiiɗi gollanede yaɓɓat koyɗe mum ara ha yetto ɓe kalda haaɓe pamodira o waɗa ɗum ko foti waɗande ɗum maître adama balde numéro ji makko téléphone kala jiɗɗo ɗo ko ɓuuri labde numéro ji bureau ji makko mbatta ko 33 976 12 00 walla mbaɗa 77 351 77 23 walla mbaɗa 77 454 27 09 aɗa wawi kadi wadde 77 949 73 83 maître adama balde komo Allah lubri hande gandal laaɓɗo reedu malaɗo woni mbadden danɗo faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie
Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone mawde nogas e nayi lewru bowte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho kabaruji men ɗemgal pulare sawta he ko musidɗo mon sehil mon haali Abouba to karallagal to ko miñ men sehil men Saydou Abouba kabaruji men ɗemgal pular hono noon mbinoɗen gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie pudorɗen to leydi Mauritanie Mohamed to leydi Mauritanie alkamisa hanki o joɗima jonde to palais présidentiel to joɗima toon jonde taw ko jonde conseil supérieur de la magistrature e gardugol Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi ndi ko kanko kadi woni président conseil o ene jeeya noon e terɗe conseil o de la magistrature ene jeeya hen hono ministre de la justice leydi ndi wondude président cour suprême wondude procureur de la cour suprême wondude cukko gadano président de cour suprême wondude e inspecteur général de l'administration judiciaire et pénitentiaire wondude e représentant ji tati magistrat en wondude représentant goto l'assemblée nationale tawtorama batungu kadi conseiller juridique du président de la république ko kanko kadi wonno rapporteur conseil o ha joni kabaruji men ɗemgal pular to leydi Mauritanie tribunal mo Bruxelles e nder leydi Belgique ɓe piksi woni tigui ɓe nangui ñalawma ñande sappo lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi nden tigui woni date convocation partiji woni tigui ɓen dépose noɓe plainte contre Mawya Sidi Ahmed Wultaya gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie ɓe noddira noon ko yoɓe gar ɓe ciifa ko fate procédure dépose goya ɗiɗon plainte uji siftinde on noon ko nogas e tato Mauritanie najo wurɓe to Bruxelles ko kañumen tigui dépose no ɗina plainte uji contre Mawya Sidi Ahmed Wultaya ɗum wonno ko guila février 2002 ko guila nden ɓe dépose no on ɗiɗon ɗereji ko kollirama noon ko ɓe nodda ko ñande sappo lewru janvier yoɓe gar ɓe ciifa kay ko fate ɗiɗon plainte uji ɓe kollirama noon ɓe tuumi noon kanko Mawya Sidi Ahmed Wultaya o tuuma tigui koko wiyete génocide et crime contre l'humanité ɗum wonno ko kitale ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e jeenayyi ha hitande ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e jeenayyi woni de 1989 ha 1990 loi leydi Belgique noon ina rokki tribunal uji leydi ndi ndimagu ñawde kay neɗɗo kala hay sinno noon mo jeeyaka e leydi ndi woni koɗo tuumaɗo kay ko fate crime contre l'humanité eɓe quel que soit leydi woni eɓe jogui ndimago wawde kay convoque ɗum e ñawde ɗum siftinde on noon Mawya Sidi Ahmed Wultaya ko kañum tigui laamino leydi Mauritanie ɗum wonno ko guila hitande ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeetati e nayyi ha hitande ujunnaji ɗiɗi e joyyi woni de 1984 ha 2005 guila 2005 noon nde laamu makko derguita guila nden omo tawe tigui to dowa lamorgo leydi Qatar ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Sidi Ould Zahaf ko jagogal kalfinaɗo ko fate cellal aade e gollidiɓe mum ɓe kolliri alkamisa hanki o ko ujunnaji ɗiɗi e no capanɗe jeegom e jeetato neɗɗo kañum woni holkisaɓe e nder holkiso he capanɗe jeegomo e jeenayyo tawama e jaati ko fiɗaɓe covid sappo e jeenayyi e nder ɓe cellanoɓe hen capantaro e jeegomo kepti cellal men paati galleji men goto hawrela jala ha joni ko leydi Mauritanie keddotoɗen to leydi Mauritanie laamu ardiɓe looso e juɓɓini cérémonie jaltugol haralde woni promotion battowo temedere goɓiwo 101 promotion taw ko dadiɓe ɓe hinde garde national cérémonie o noon waɗi tigui ko yeeso teddugal jagorgal leydi ndi kalfinaɗo gueɗe nder leydi e jaccinagol laamu woni ministre des affaires étrangères ministre de l'intérieur et de la décentralisation biteɗo Mohamed Salim Ould Merzouk ndeɗo haralde noon yalti ko ndeɗo haralde yaltude noon koɓe temedde tati e capanɗe jeegom e goho dadiɓe eɓe tawe hen noon ko wiyete groupement de Chamadiyé woni tigui groupement taw ko wonoɓe dow waɗɗotoɓe dow gueloɗi e wiide kay directeur école de Rosso hono colonel Sidi Mohamed Ould Taleb Zeyid holliri noon o holliri école o moɓe jalti
zone école de formation mo ɓe jalti noon to Rosso école o sosa ko gila hitande 1961 kono noon o holliri tigi ko en 2007 ko nden par décret o watta école de la garde nationale ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen laamu leydi Japon walliti leydi Mauritanie walliti leydi Mauritanie ballal kay fati ballal kay ko fati réfrigérateur turuji boni ɓumnoji ko fati kay e moftugol ñakkoji coronavirus hollirama noon ngal ballal ngal ɓe gaddi ene qiime ha 32 millions taw ko haalisa goya eli haalis e limore hesere nde ballal ngal noon mbiɗen ko réfrigérateur tuji bawɗi moftude bawɗi marsude e solaire ko bawɗi moftude marsude e solaire e groupe aji tati électrogène mo walanteɗi Allah wondude e matériel goɗɗo to matériel uji installation ngaji goɗɗi secrétaire par intérim du ministre de la santé ko hono Bouna Wula Kotobo kañum tigui jabbi ngal ɗon ballal e juuɗe ambassadeur joɗaniɗo leydi Japon e nder leydi Mauritanie hono son excellence e Hara Norio ene tawtora cérémonie o noon représentant l'UNICEF e nder Mauritanie hono biyeteɗo Marc Lucé ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen union nationale des patronat mauritanien uddi jonde mabɓe congrès mabɓe ɓe jooɗino taw ko congrès battowo 14 ɓiwola congrès alkamisa hanki o ɓe uddi ɗum e nder Nouakchott e nder congrès he jooɗinoɗo o noon ɓe cubtima gonnoɗo président patronat leydi Mauritanie biteɗo Mohamed Zeynil Abidine wula Cheikh Ahmed o subtama kadi oɗo saaha o rokkama o arayam yo ardo fedde nde ɗo kadi e mandat makko goɗɗo woni tigui deuxiéme mandat e ɓe kolliri noon ɓe tafi toon ɓe kolliri noon ɓe kawri noon ɓe tafa toon fédération ngaji tati goɗɗi woni cer tati e nder goomu he en fédération goto noon ko fédération rewɓe taw ko rewɓe entrepreneur uji wondude fédération de la santé et fédération des médiataires Zeynil Abidine noon holliri hen weltare mum no fewi e ngal ɗo teddugal ɓe dokkiri ɗum e oɗo saaha joni e gardigo ngal ɗon catala bitegal patronat de leydi Mauritanie ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar sen mimata leydi Mauritanie koto Sénégal paaden Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal aade kañum e gollidiɓe mum ɓe mbaɗino ɓe kewade kala subaka so huccidde ɓesgu leydi ndi andinde ɗumen to mborosa covid 19 yarata ɓe kolliri noon e nder waktuji nogas nayyi cakkitiɗi ɗi ko ujunere temedde joyyi e neɗɗo goto kañumen goni kolkisaɓe nder waktuji nogas nayyi cakkitiɗi en capanɗe nayyi e jeegom tawama e jaati ko fiɗaɓe covid 19 ene qiime ha 3,06% ɓe kolliri noon hen nayo ko contact CV ɗiɗo ko ka importé woni ittuɓe ɗum caggal leydi ɓe jiita koto aéroport Blaise Diagne capanɗe nayo heddiɓe ɓe kala ko communautaire e nder ɓe cellano ɓe sappo e tato kepti cellal mumen paati galleji mumen hay goto noon ala batteteɗo fo balliteɗo fofango hay goto kadi ala mo rafi o yooɓi e nder waktuji nogas nayyi cakkitiɗi ɗi ɓe kollari leydi Sénégal ene yaara e oɗo saaha joni capanɗe jeeɗiɗi e nayya ujunere temettete yimɓe ɗiɗo winditiɓe doggol hen capanɗe jeeɗiɗi e goho ujunere temedde capanɗe jeeɗiɗi e nayyi ko fiɗa ko keptino cellal mumen sappo ujunere temedde jeetere capanɗe jeenayyi ko ɗum woni ko hawre radial ñalawma hande o leydi Sénégal ene jogui temedere capanɗe tato e jeeɗiɗo heddiɓe e juuɗe safroɓe ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Ismaïla Sall ene yara duuɓi capanɗe nayyi e goho ko ɓi Khalifa Ababacar Sall Khalifa Ababacar Sall ko gonnoɗo maire de Dakar kanko Ismaïla Sall ɓi ko o darima alkamisa hanki o no gase tati lewru bowte yeeso ñawoɓe to tribunal flagrant délit de grandes instances mo Dakar o nanguira noon ko escroquerie kene wona capanɗe jeegom millions francs CFA e abus de confiance woni jamfa e faux et usage de faux en écriture privée woni tigui ñemtinde signature ji janani tawi kadi omo nanguida e complice makko biyeteɗo Ibrahima Abdoulaye Pam tribunal o noon ñayumo coupable taw ñayumo coupable ko tuma ko kala omo tuma kadi ñayumo coupable ko tuma ko kala ñayumo coupable ko tuma ko kala o tuma kala ɓe ñayumo o yeddi ko tuma noon ko ƴettude e escroquerie kay e juuɗe espagnol goto kene qiime ha capanɗe jeeɗiɗi e joyi million taw ko woni ha capanɗe jeeɗiɗi e joyi million francs CFA wondude kadi e 1,3 million tawa kadi on rokkimo ko commission woni démarche makko ha joni o ɗum noon woni ko tuma e oɗo saaha ɗum woni ko tuma e oɗo saaha joni ɗum woni ko tuma e oɗo saaha joni noon ɗum woni ko tuma société o noon on société noon holliti tigui ko fewnandemo ko fate yinno o yinno noon ko fewnandemo kayitaji afdemo société e nder leydi Sénégal taw ko société café ko ɗum tigui wonno ko yinno fewnude e oɗo saaha joni
ha joni kabruji men demgal pular hollirama noon o hollirama noon ona espagnol mo yinno waɗi escroquer kay tumade kay mo ñaami halis mum ene wiye agatino pelliséri ko ɗum tigui woni inde muɗum ha joni kabruji men demgal pular commissariat mo legal Medina to Dakar waɗi tigui teɓande mawde no fewi waɗi temande mawde no fewi ñande alarba ɓennuɗo ɗo o ɓe teɓima tigui ɓe jiiti réseau mawɗo taw ko réseau dartonoɓe ko fate trafic faux billeji taw ko billeji de banque hakkude Liberté 6 e Mermoz wondude de VDN e to Cambérène ɓe keeɓi noon fodde ɓe keeɓi heftude fodde kene qime ha 2 milliards taw ko faux billet ɗum noon ɗum fuɗɗi kay ko nde police a dartinno werla goto e saaha kay ɓe gonno contrôle de werla o to rond point OITM ɓe tawi tigui nder mal arrière werla o ɓe tawi hen sachet bouladio ene waɗi kalis kewɗe no fewi taw ko billeji noir nde ɓe namdi on joguiɗo on nde ɓe namdi noon on joguiɗo nde ɓe namdi o ɗon dognannoɗo auto holliri tigui o andana ɗum haydara saabu werla o wona werla makko werla bani ko debbo o noon wiye ene yette be o holliri on ɓe hollama noon wenda ko 4x4 mo 4x4 undayi tuksona o wi noon o andano tigui ko woni e nder werla o saabu tigui werla o ko bandi ko debbo jeeyi ɗum de enquête o waɗa noon ɓe mbawi tigui yeyde coffre o nde ɓe jiiti coffre ɓe dajjiti coffre o fort noon ɓe tawi e muɗum fodde 1,5 milliard taw ko billeji noir wondude 331 millions foof taw ko faux billet franc CFA tawi ko faux billet e oɗo saaha joni noon koye losgoji jajji tigui ɓe goni beele kay eɓe mbawa teɓade dendagal réseau kala kabruji men demgal pular seno mima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paɗen to leydi Mali mercenaire ris witeɓe Wagner puɗɗima tigui yiyede e nder leydi he dendagal noon partenaire uji leydi Mali tawi ko occidentaux ji kamɓe kala ko dande wotere ɓe kolliri tigui ɓe jadani hen ɓe kolliri hen mettere mabɓe no fewi fodde 15 leydi occidentaux taw kadi ko gollodiranoɓe wallannoɓe leydi Mali haɓare jihadiste en kamɓe kala ɓe kolliri mettere mabɓe dande wotere ɓe kollidi ɓe jadani hen ko wayno leydi France kañum kam hollirini wonde ko dadiɓe mum mbawata gollodade e ɓeɗon witeɓe mercenaire uji russe ko wayno kadi ɗeɗo leyɗele koye mbiɗen leydi France leydi Allemagne Royaume-Uni leydi Canada Danemark Belgique Italie Norvège Pays-Bas Portugal République tchèque Roumanie Royaume-Uni Suède Estonie e Lituanie ɗeɗo kala ɓe kolliri tigui dande ko wotere wonde tigui ɓe jadani e ɗiɗon mercenaire uji russe kene gadde gollade e nder leydi Sénégal nder leydi Mali ha joni kabaruji men demgal pular to leydi Mali ha joni Abdoulaye Diop ko ministre des affaires étrangères leydi Mali alkamisa hanki o waɗi jillu makko e nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie o joddima en audience e Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi ndi o weeɗi ɗum ɓattake ummorade colonel Azimi Koita ha joni ko leydi Mali keddoɗen agence biyeteɗo Anadolu kolliri tigui wonde fodde temedde joyyi mercenaire risnaɓe ɓe hinde Wagner jettima tigui alkamisa hanki o ɗo e to nder Bamako ɓe kolliri ɓeɗon temedde joyyi sagata taw ko mercenaire uji rusnaɓe maɓe pecce ɓe care tigui nder temedere wuuro tawa teeɗi nder leydi Mali ha joni ko leydi Mali keddoɗen ɓe cellani wonɓe kay wonduɓe coronavirus antirɓe e nder hôpital di Mali ɓe kolliri tigui e kala saaha eɓe kaɓa ko wiyete arnaque woni tigui eɓe gujjane walla ɓe punti e nder hôpital o ɓe kolliri noon kamɓe kala noon wiyede kay wonde kay wiyede kamɓe kay wiyede wonde dendagal safaruji wonduɓe coronavirus wonde kay dendagal safaruji no laamu ngu holliri wonde ko gratuit hay mbuɗo yoɓetake holliri e kala saaha docteur ɓe ne mbiyaɓe tigui yoɓe jaaɓe codoya ordonnance uji pour wonande ɓen ɓe cellani ɓe kolliri noon e kala saaha nde ɓe coodi ɗiɗon médicament ji ɓen kewi ko fundude ɓe ñama halisaji mabɓe walla saaha ni gujja ɗiɗon médicament ji ɗum noon ɓe mbaɗi erango faade laamu ngu kayde ɗum ɗon dokkoto ha laaɓa saabu kay e oɗo saaha joni eɓe tawe tigui e tampere mawde no fewi ha joni kabaruji men demgal pular laamu Tunisie ina rokkuno étudiant ji leydi Mali eɓe keɓno boursiji kene wona 50 bourse foof noon hollirama waɗama annulé woni haytinama noon guila noon de ɗum kabaru o yalti wonde ɗina boursiji waɗama annulé e nder réseaux sociaux ji mani kala nana winda no famiri nana winda kadi no yiiɗi
jiri wadde hen haalande mum ɗum saabi noon professeur Bakary Camara kañum woni directeur général de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique woni ko wiyete DGSRS o e tawtorede cukko makko hono professeur Naha Touré e wondude e Alou Doumbia on ko chef de division des bourses ɓe mbaɗi tigui conférence mabɓe de presse alkamisa hanki o nogas e tati bowte ɓe mbaɗi tigui conférence mabɓe to bureau ji DGSRS to Badara Bougou yidde famminde bandiraɓe kay holko saabi kay e oɗo saaha joni ɗina bourse ji waɗi annulé ɓe kolliri noon e nder conférence he wonde kay nde laamu leydi Tunisie fellittiggo rokkudeɓe holliri rokkiɓe 50 bourse e ngan saga noon tawa résultat ji baccalauréat badnoɗo année scolaire 2020-2021 tawa suwano yaltude ɓe kolliri noon caggal nde ɗen poti namda yettade ɓe namdinomaɓe ni de mbawa tigui addude wonno hebnoɓe kawguel mumen baccalauréat 2020 so tawi ne mbawi arde ko ɗum saabi e oɗo saaha joni anila ɓen yimɓe 50 fonnoɓe hebde ɗiɗon bourse ji koto leydi Nigéria paɗen alkamisa hanki o jihadiste en beddima roquettaji men woni womboje ɗi hinde roquette to rewo ɓaƴƴo hirnague leydi Nigéria on ñalawma noon hawruno tigui ko Mouhamadou Buhari horejo leydi ndi ene foti wadde jillu mum e nder ngoɗon wuuro wiyetego Maiduguri hollirama yimɓe nayo mbasi hen pittali men ɓe beddi roquettaji ɗi noon mbiɗen ko sanga 10 heures GMT may to Maiduguri Mouhamadou Buhari kañum horejo leydi ndi yetti toon ko sanga 12 heures 0 minute yimɓe wuuro ngo noon e oɗo saaha kañumen kala ɓe hakkillaji mabɓe keedi kay ɓe ɗiɗi ɗeɗon golle ko wiyeteɓe état islamique dans l'Afrique de l'Ouest koto Congo Brazzaville paɗena Congo Brazzaville en tawi tigui e oɗo saaha joni en ndungu kewgu ndiyam no fewi alkamisa hanki o to Brazzaville lamorgo leydi ndi teskama tigui yiwonde hewde ndiyam sami toon ɗum saabima noon yoga e leeɗe galleji kewɗi lumbima hen kono noon kadi beddaji kewɗi tawi tigui e ndiyam kewɗam no fewi alkamisa hanki o koto république démocratique de paɗena alkamisa hanki o laana tokosa taw ko laana ndiwo ka woni hélicoptère tokoso waɗi accident e tolno wuuro witego Sabunda ene tawi tigui e nder Sud Kivu e nder république démocratique Congo waɗi mayɓe joyo ko avion noon holirama tigui saabi accident o koko wiyete mauvais temps woni tigui buyare e hendu ko ɗum saabi ha accident o waɗi avion o noon o diwno koto avion o noon holirama tigui ko mintaji 6 tan o diwi caggal ɗum ko ɗon o murɓi e leydi avion o mino koto wuuro wiyetego Goma walla nokko biteɗo Goma omo wanno marchandise uji kewɗi no fewi pilote avion o ko belge woni ko leydi Belgique jiyam ko hen wasi fittadu muɗum musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruji men e ɗemgal Pulaar ɗo e haalirde nde ko musidɗo moon sehli moon Haali Abouba kettimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on